onko no daneno ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa fama na idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be gachata nena mokoloto yai boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Ada ko lan ki basa salaamaaleykum exit bismillah toogal ci kaw alhamdulillah ay tambe ada sih ande won ko jimi ma aleli ar hani kam kila hichan mais le temps mi danya ni temps mi yiro lawol mawol Mohammed ndefda mon melidi be noddirtuma no ngandira man musique mbaɗata ka rappe kam ɓen mbawi haalnimo walla ara wona rappere ƴattotoɗo noon mbaɗi yeho wirni Gita godara sa fini suko debbo sa waɗi yamirore nde pawmami nde a heɓamo fama wow I have the channel me the boys have 2-3 years goli titiriyoji mi nanani ɗon titiriyoji ko lawol jiiɗa duuɓi ɗiɗi haala tati nayyi mbeɗa Teneya jinneji ɗi nodda tan kono mi jabata kono sa téléphone bi mooy sonné mi jogui numéro o kono mi noddata kono jinneji ɗi nodda tan kono mi noddata kono duuɓi tati jiiɗa mbeɗa yiɗi arde ɗo mi resano mi ligguima mi mofti kalis ha heewi mi waɗi udditiɗo business ɗum ne ɗitmo ko de mais a yiyata eyi joni mi ari ɓe mbi kam ko o jogui gorko dañi gorko on wiyete ko village wa ko suko jontaɗe wuuri he kono noon ne heɓatamo nde wonto rewi mbaɗa andi ceerno mo rewi o mbaɗa andi ceerno mo rewi o ceerno jibiri gawɗam on haɓɓunomo kono hannde moom ittu dewgal ngal hannde ngal iwa ceerno waɗi mariage min cikkanomi ko famille mariage forcé ala famille ko ceerno waɗi ɗum kono kam guittowo kanko mi yiɗimo an aɗa mofti kanŋe walla ceen goto jama mbaɗa feere gadda ceeno kanko wi kam yomi ittu ɗum par ce que mi ara ɗo saɗa joni mi acci ceeno kono ma seeɗano addanam ceeno so goɗɗa on mbilay wa moyen damen gas mi ngayi tak ma seeɗaɗo addanam ceeno ɗum ko hoore kuɗol indil ko sen mo te ko am ɗum fata na way duddi ɗum fata 2 millions a waɗat ɗum debbo noon ko debbo ma han kadi village o ma o accu ɗum 2 millions debbo o ma rutte maɗa yo ɓerde ma yen après hollum mi waɗa mi gasi ko 2 millions rek sooda hen juuɗe ma sa yeehi laabi tati mi sooda soɗɗa juuɗe ma hen laabi tati lawɗa juuɗe ni woni laabi tati sa salminima tan gasi konko ro yeehi haɓare e waaji o ɓe ceerta
Selle wayri dem gay no mbaɗɗa Selle jamal wonema gay no mbaɗɗa e golle haddeji mawɗum alhamdulillah ñande mi yiɗino arde mi arino galle kisa namdimi sukaɓe mbi ka jaltuɗo joni mi soyno ɗo tan mbiɗa andi ka keñiɗi ni kono wonko jimmi haalandema seeɗa ko haala losol dankingol ko wayno losol dankingol gongol ɗo e wuuro ngol tan kamminɗo wuuro ngo sikki en jogui tan dewel ngel ganduɗa bangel kuɗol baleni sikki ko wuuro ngo fof ko kañum tan ngel tan darata haala maggel jimmi haalandema Oumar mi famande villageois hal villageois eyyi omo toñami ka toña omo toñami no feewi kadi min haɗa andi min komi kellifaɗo min wawimo wawdemo e serdam makko kono noon ko ganduɗa mi yiiɗa wadde ɗum ko addi caɗele ñanden o ari o tawi kam biti kam mbiɗa jooɗi biti ma to jeeyataɗo eyyi o tawi kam mbiɗa jooɗi debbo makko taw ari ɗon o woyti kam wi ala ko ñaami andi debbo kam walla joom bitik kam kañum kam ñamlira tan neɗɗo yeeyata birigi wiya ñamlirta min komi ñamnirowo o tawi kam ɗon ardema ñamade debbo are am arde am ñamade wiyami ñamdu ɗum maaro ɓe ngala koɓe defi minen dardumi ko Allah dardumi ko sababu ko debbo mi yittimi ñamlimo kanko villageois o ari biri kam to caggal ɗum o wi dardumi debbo ko caysagal debbo o noon yoɓirtami ko caysagal ɗum yoɓirtami min noon aɗa andi min gandirɗa ham ko affaire kellifago min komi kellifaɗo mi yiiɗa ka he janane mi yiiɗa yawede mi yiiɗa min wawimi wawdemo e serna makko joni noon haada wadde no hunde il faut min haalde maɗo ko kalde ma ko noon jimmi ko mbaɗa hen kuugal ma no fewi won ganduɗa min jettodirani min kaldi haala mettuko noon alhamdulillah a muñi min kaldi haala mettuko ɗon a muñi mbiɗen somi duñi ton ko kelaw ɗum fof hot tawe hen e aha ene wawi ko fayimi ko moƴƴani an yiiɗa fayoyde a tawda e debbo janano hay goto yiiɗa fayoyde en tawda e debbo janano wona Oumar muusi wona faami no mbirumami ni fammir noon joom wuuro haadi wadde hen kuugalam tan ko wuuro ngo ne waɗi mawɓe ko an ardi wuuro ngo mi yiiɗa wadde hunde tawananani taw mi haalnani mi yettakima eyyi Oumar caggal laari ha ɗo eɗen jewta aɗa andi kanko Maurice ko cukalel kadi il faut paamon village Maurice ko cukalel ene waɗi dardam aɗa andi joom wuuro darande min mi yiyani ɗum ko wonde mo cukalel nde mi yiyani ɗum kanko waymi ko nogata way mbabba ni omo sofi ma ñamlude adnimi ñamlude clientam ko client ma clientam joni aɗa andi ko jinmi hoto ñamlumo ko heddi hakkude ma e village ko ɗum momin kalta an kam woppu ñam ñamade harmini hoto ñamlu debbo makko mi harmini debbo makko debbo o mi paare mum gas sa waɗi ɗum mbaɗa ko moƴƴi bon américain léegi yow lan mooy nekk sa poche loo yor ci lim wax min ɓe jogui galle 1 million 1 million woni galle mais ɓe jogui kalis e banque ɓe jogui 1 million goɗɗo mais ɓe yiiɗi debbo ɓe yiiɗi femme so yiiɗi après mi yaha galle mi adde kalis o après mi yaha banque mi retira ɗum hen pour mi wawa memde bon yaaja dégg nga li wax de loo ci xam mbawi ligguey o wonnon ko ligguey seeɗineji yiiɗa tottudemo taw addani haalis o te sa ƴeewi joni kamɓe ɓe jooɗa hiɓe heɓat tan ɓe jooɗa ligguey o no fuɗɗima ɗum ko ɓooyi no yiila ɗum ko ɓooyi ɗum tagui butel o so heeɓi ɗum inchallah hakkude mabɓe han kadi mettat tan ko harata ko dukotan kam puɗɗiɗo ligguey o ko ɓooyi mi yiina ɗum min wadde mi yii eɓe egga ummi to mi fuɗɗima ligguey o woni lebbi ɗiɗi han kadi ɓe heɓat tan ɓe yahat tan koɓe yahoɓe tan wona jooɗotoɓe dama ñaan ko rek yaa dama la ko ñaan jaa ndax wëllëre gi ñu seq te kii sama xarit la jóge Amérique wóolu ma indi ko ci yow ndax xam naa sa liggéey doo waxantu te doo defantu loo def noonu la man comprendre naa la léegi nag danga koy muñal bàyyi ko mu dem ñu àndandoo ma assuré ko ñu dem kër ga mu indi 1 million 500 tottamaa jox la ko ma garanti ndax li waxi dëgg la ñoom duñu yor xaalis noonu ndax ka musidɗam man maa ko res ka musidɗam mi jaɓɓinima ɗum jërëjëf jaɓɓinima ñaan naa la lool jaɓɓinima ɗum kon danañ jóg dem jaɓɓinima ɗum tottamaa inchallah kadi ma haalima ko feewa pour rokkuma ja
bu ko defee mu jox la bitel bi. ni adin waaw 1 million waaw boo ko joxee mu jox la bitel bi. ruwai na warde dum ala awana wutum adu 1 million nawam 1 million adu 1 million nawam ko haji janam do wana haji ko haji janam okay jogal ni affaire bi inshallah xaar ma ci buntu bi maa ngi ñëw. okay jaram xaar ma foofu daro ya goofale ko rek goofale ko mën a goofale ko inshallah dama yara benn rek daro rek daro ano kagam yaltunga e poso amu kawta haala baba an kaldam bim yaltuga an baba ba mawɗo telefano sofay hoore muɗum farmar min mbira so e walla mbiyam yaltuga wona an kaldam yaltuga farmar aɗa sofi mam ganduɗa gade mina takkata kam fenadan la ila mi a hertan wiide min mi sofiya ya sof kuɗaɗen takkan an mawɗo telefano an sof ƴan babiraɗa mbagal ngal no sofay dow e poso jalni e poso lirede walla guila hoddiɓe tindi hoto haalo yimɓe no an sofi an baba aɗa watti fayde cofe ma kadi la ila yi an ƴewyaji e poso bagama leppi ɗe cofe jarɗo potoji ɗiɗi o yo ko anno yari hanki ndiyam ha heewi fenade an ya sof ma kuɗaɗa takkame an wallam ano sof mawɗo telefano an ya wallam mimi rentoɓe rento hadde nawtudem lakara rento hadde nawtudem lakara a kuɗaɗa sof ma kuɗade ano sof mbimami farmata hoto yewon mawɗo telefano sof an sukaɓe ni natti an mbaɗa famɗi fof ni mbaɗa ndeke noon mbaɗa watta taɗat ɗum an ko ƴewata hen wallam mbimama tampini kam e poso yaltinum jaha sen liroya ɗum to joni joni comme jahoji haɗem yaade jeeyi mbiɗa watta baba mi haalana ɗum an mawɗo telefano coofo an heddanma joni ko wiidade jeynaɓe wuuro ngo mimi sofani en takka mi han mami haalan babam tigui an Allah bonnima ko an jaasi an nanta waji an ya sof ma takka min mino wona gonga an o sofi mbima wota witam noon de anani wota witam noon hanki nde lelloɗa nde hol jarɗo ndiyam an o yari ndiyam wona mi addama ndiyam hanki a felat ɗam ndiyam nangu cofe ma ya liro marla o hade hoddiɓe sinde neɗɗo jogor suturu liro marla o mi yahani an o lirat marla an cofɗo an mawɗo telefano sofo elle cukalde hay sukaɓe ni natti sofde wallam joni joni pamito baba mi haala ɗum ha par a hersan haalande bamma a hersan haalande bamma a soofi a wiya cof ma kuɗaɗa takkami a morma neɗɗo jasɗo a sikki ɗum ɗo ko rewɓe han ya soofi a woni debbo moɗo kelifaɗa soofe lees a soofe marlaji aɗa heɓɗa takka worɓe ma hen joom galle ma ɗum wona jasira ɗon cof ma tawno cof ma noon o marla yaltita ɗum o fa nara liryam mo koloto yay boy mo koloto fama jallo jeeri fama e village wa dewgal wona jawdi